anndaali ɗum. Ɗaɓɓitaa mo, yewten en fof cause mo. Aduna o luttata sattude tun quoi. Si satti han satti, hoyay. Ça, c'est clair. Si satti han satti, welay quoi. Ça, c'est clair. Donc, ni ko mi woni ɗo, lan andi c'est l'espoir parce que jusqu'à présent, je vis. Wallahi billahi tallahi. Petit, si mi haalni ma goɗɗum a holto. Tagaɗo wota taƴo few. Tant que ɗa finde foofa. Andu yeeso laaɓay. Ampola mi yaha. Mi jonnama exemple ko juuta. Grand Bamako to ɗa andi mo. Non mi sabbino ma. Say min aduna no sansa. Ko fii Bama mo woni ma haalande fii mum. Ene ɗa andi honto Bama hoɗi. Ɗa andi honto hoɗi nini. Ko honɗum faalaɗa be? Wallahi ɓay nami fii rêve an on fof nini. Ko honto mi yiyata Bama, ko honto hoɗi. Andi an problème an ko honɗum? Kala mbuuɗi ko naadu ma. Na mbuuɗi on. No lan andu Bama mo mi hokkayno 2000, 3000, 5000. Mi yaha mi ñawlanoo mo futti, mi ƴetta garantie o yoɓay. Ko Bama men fotti ko boutique naala ton, o soodani lan paɗal ngal 400 000. Ilti hokki lan transport, mi heɓu mutard on ko nattala. Eti. Bama gooto. Mi Bama ko ɓorni ko, mi sen ko waɗi ko montre makko on. Ah, aduna. Mi tawi mbuuɗi. Na ndiyan e sabunde laɓɓintago e goɗɗo. Ko mbuuɗi laɓɓinta goɗɗo. Bama laaɓi pos. Awa, accum jaɓana ma ka ronka petit. Je vais te dire quelque chose que tu ne sais, que tu ne savais pas aujourd'hui. Par rapport à Grand Bama. Petit, si mi haalni ma ɗum ɗon, a ŋalɗay quoi. A inday à partir d'aujourd'hui, a faalaka yiide Grand Bama hannde kadi. Si mi haalani ma, a hoolotaako. Grand Bama. Gooto. Ɗa anndi ko no heɓiri ndi jawdi petit? On petit ko ɓeyngu makko o itti jalan. Min mi hulataa ɗum, habbo. Min mi hulataa ɗum. Wonnam an ko fenaande aɗi janndago e. A waawi. Ko fenaande aɗi janndaade e am. Voilà, attends. On no waawirɗa an goɗɗo heɓay mbuuɗi ɗum ko quartier ɗo jalto yewti ko jalannaaji ko ni o waɗi ko ni o waɗi. Est-ce que ça te regarde? No ndaaruma? Ka woni mi yaha. Non, non, no ndaaruma. Si no ndaari lan. An ayi mbuuɗi tuunuɗi. Hi? Awa an problème ma on. Mon ami, an ayi mbuuɗi tuunuɗi. Habbolan mi walle. Mi lanndi ma ayi mbuuɗi tuunuɗi an. Acce mi haala ka on. Kasa ƴetti ɗin mbuuɗi Bama ɗon, a naɓi ɗi soodugol goɗɗum ɓen te non, non, ɓe jaɓata ɓay mbuuɗi no tuunu. A nanata goy ko mum haalande ɗo, kono haray ko Mon frère, to goɗɗo nanire ɗum, a faami? Petit, fof no andi. Non, non, to goɗɗo nanire ɗum, a wiigol ko ɓeyngu makko itti sadaka. Attends, je vais te dire. Suɓu ko haala. Attends, tun. Min mbuuɗi ɗi Bama mari ɗi, min si mi heɓi ɗi mi jaɓay. A faamude? Hakkunde ma. Min mbuungol kala ko naadi lan mi naatay. Min omo sutiɗa. Ɗa anndi ko no heɓiri ɗin mbuuɗi, ɗa anndi ɗum laaɓa. Ko nami mbuuɗi tuunuɗi ma laaɓuɗi ɗum alaa. Billahi no woodi, ta jaɓu. Mbuuɗi wona ɗaɓɓeede. Min est-ce que ɗa faamude? Attends tun, accu mi walla. Anndi on nini sokki lan mbuuɗi mi jaɓata. Parce que lan anndi, laaɓa, lan anndi. Billahi mi jaɓata. Franchement, ka huɗa ɗo ni. Na ko kuddi. Wallahi ko kuddino. Na kuddi, billahi. Bama hokka ma mbuuɗi ya jaɓata. Ɗa anndi ko woni walla lan ka annda. Hasi lan anndi mi haalata. Mon frère, hakkiren ni. Petit, ko mi natama. Hakkiren ni, mon ami. Anndi am ko problème ma on kono mbuuɗi ko naadu ma o a naati. Kono Noddiran ma ɗo, ko jam tun wona tana. Ok. Parce que ɗa anndi hannde hay huunde ko mi waɗata, mi haalanaali ma. Alaa. Ɗa anndi Bama, jombuno ɗon Bijou, goreejo men on. Anndi mo. On wona faalaa lan jombugol. Jooni non an tigi hiɗa anndi hino wowleede ka quartier, o itti Bijou sadaka. O waɗi mo jawdi jalan fii o heɓu jawdi. Déjà, kanko mo innude Bijou yalti jokki worɓe, woɓɓe non no innude o itti mo sadaka woni. Min non min mi anndaa ko goonga ko fenaande. A yiyanaali ɗe gite ma ɗiɗi. Ko goɗɗo haalta ko min tewtotoɗaa. Min si ko min o arno jombugol ɗo. Min nayno min jaɓi. An non jooɗɗo. Sa yehi toon, a mankirta mbuuɗi. A ruura e otowal ngal faalaɗaa. Kala ko faalaɗaa de o wallete. Min na, on min na jombugol ma ɗelle ɗen. Goɗɗo haalna ma fii mbuuɗi jalan. Awa, hay si ko jalan, hay si ko jalan, o heɓi ko faalaa ko hannden tin kadi. O waataama ittugol ɗon sadaka. Sa jaɓi, sa jaɓi, tawi ɗa hiɗi hoore ma, accu o jomba ma. Tawi non a nanataa, ino o woya. Ɗum ɗo ko Allah, ko Allah anndi ko boni e ko moƴƴi. Ko Allah anndi de. Kono Rabi no hulɓini. An tigi ɗa anndi, mi yanaali hoore am ko nani nani. Parce que ɗa anndi kadi quartier fu ɗa musu haala wo on c'est trop. Kono a yiyaali ko fii honɗum wowlantoɗaa. Kono no hulɓini Rabi. Ko fii honɗum wowlantoɗaa ɗum? Min ko hulɓini wo ɓay mi yanaali ɗe gite am ɗiɗi. Ko nani nani wonɗaa nanirgol. Kono Rabi, habbo mi haalna ma. Mi nani ko conseil ɗaa lan kon. Vraiment merci. Ɓay tun lan yiɗi mo. Ɓay ko fii dewgal sunna e farilla. Ko dewgal. Mi jonni Allah. Ko Allah anndi ko laaɓi ko. En anndaa ka, ko kanko e Allah makko ton anndi si waɗi ɗum. Non ko fii ɗum non an kadi ɗa hiɗa, ɗa hiɗi anndintinangol taw hoore ma, fii ɓay ɗum ɗo koko moƴƴini. Koko moƴƴini de. Sa yi hannde goreeɓe men fof no jooɗii ɗo jombaaka, woɓɓe no naɓude goro, itta sadaka, woɓɓe no naɓude alaa ko alaa ittugo fii yo heɓu dewgal, an heɓaa ko jomba ma inna o woye, ko mbuuɗi jalan ka hiiraali ɗe gite ma ɗo ɗiɗi. Min ko mi innata ma non, jaɓu sa nananii la. Tawi non a nananaa la, waɗu ko faalɗaa ko. Min mi fanki. Problème alaa, jooni mi nanii ko sabu ko mi noddiranno ma, ko fii an kadi yaa ɓeyditanan. Parce que en tant que goreyaagal, mo tawɗo gorko a anndaa. Min kadi mi promettii ma Bama jombay lan. Mi jaɓay ɓay ko ɗum ɗo ko ma jaɓa. Ni mi heɓugo gorko marɗo ko saare ɗo ina no faala ma. Ɗum no satti dey. Ko min woni neene maɗa, sikkuno fii a heɓi kaalisi, min mi waaloto diyaaba lan, awa feeti. Ɗum ko ɗum yo donkano makos. Yo donkano makos, a jomba ma a jomba. Mi yiwata ɗo a jomba. Fii a heɓi kaalisi, min no sikka a ƴaway lan. Ka yejjiti lan min ko mi hombo. Ɓe nene, en yewte woni ka? En ngalaa yewtude. Ɓa a yewto la woni. A diji o haa ɗo a wi ko on ɗon fanɗa jombude ɗo yewtude. Haa jooni a fussa wala. A jonnan téléphone on e numéro joom mi noddam. Jonnan téléphone on e numéro joom mi noddam. Ɓa mi buusata ɗo o jomba. Na problème no nene. Kono ko na problème mi wowlay tu wiya na problème. Min holli o mo ka. Hay si ko an holli ko waɗi non waɗa jooni. Ko waɗi waɗa jooni. E mbuuɗi bewinay. Mbuuɗi bewinay. Mbuuɗi bewinay. A inna taɗɗa anndi fof ko min ɓurɗa anndude. A faala mi yaltu ka porolol tiga. Jikku an on, mo mi ne'iri ma ko on falɗa mi holle. Si a darji on, mi yaha mi jomba mo wiye, mo mi wi yo mi adda. Abbe, abbe mi adda numéro. Télé, naati numéro makko. Jonna numéro. Ɓe yewti men fam. Noddu mo men yewta. Noddu mo men yewta. Ye? Ñande o ñande o naati ɗo 5 heures, 6 heures. Himo bañi ɗaɓɓugol rewɓe ka yaasi. O bañaaki jombugol o naata. Ko mbo wakkilanto ma ɗum. Ko mbo wakkilanto ma ɗum. Noddu mo tun, noddu mo tun. Ina waawi nan haala ɓuri toro lan. Nene. Ye, jakani mi heɓe tun o. Ɗum no yurmi. Hiŋe o pay ko mi huŋondira. Ɓa o jomba ma o jomba. Si o jombaali. Si o jombaali. Mi yaha mi jomba mo mi wi on mi addana mo. Ndaar ko woni wadde feetinkingol, feetinkinagol, feetina hoore mum. Wo jawdi, anna mo meren sukki. Ndaar on feetinan. Anna mo meren sukki.